ɗemngal maɓɓe nde tawno ɓe nganndi eɓe ngalaa ɗemngal ngal ngannduɗaa ngal kadi won jaabatingal maɓɓe so wiima tan e ɗemɗe kediiɗe ɗon ɓittike a mahii suudu baaba e dow ngaska dowmri ngaskataa so maɓɓii tan maɓɓinde suudu baaba nde so tawii noon a mahii suudu baaba e dow ɗemngal ma wayni kono a waɗii lesol molnaangol woni fondation molnaal ɗum so a addii huɓeere ma a darni heen ndindi jeeɗo huɓeere mawni wonat ɗum waɗi japon en chine en on mbi jaari yees e ɓeɗon leyɗe ɗum woni sen jiɗi tan e maten journage ɓeɗe anndi banndiraaɓe paani holko firti pinal holko firti ɓamtaare pinal ko faggitaa ko fof ɓamtaare noon e ko faggitaa ko nawrude ɗum yees haa no ngannduɗaa fiigal gaañonno tan ƴetta waɗa heen tuuti fiiga heen tekkere haa yiida walla yaha ƴeewa leɗɗe ƴakka gawde waɗe heen haa yotto e fewndi kadi ɓe kuutorɓe ngannduɗaa ɗe ene ngannda holko woni e gawdi ko ngannduɗaa ko ene tehlin ñawande ngel ɗum warata microbe walla kañum hernata tan ƴiƴam naata e ɓiñi ɗum waɗa laboratoire mum feewde ɗum woni technologie hakkille ari ɓuuɗaa technologie e ko neɗɗo waɗi ko ɓuuɗo jaaranooɗo koyɗe watta firnude avion mo ngannduɗaa o ene yaha e nder duuɓi haa ɓuccitoo fooɗo aduna o yaha hakkunde leyɗeele ɓuuɗo mo ngannduɗaa weddonno haayre ƴiira colel ƴeewndo fetel mo ngannduɗaa o yafto kadi fetel ko enen mbaɗi wiyaama ko enen mbaɗi kadi fewde ɗum to hayre ngal ɗo en mbittun koɓe faray en yii ɗum waɗi ɗum fiigi ummi koye konngol fetel ngol ko darsiyankoɓe kaali ɗum waɗi haa hannde ɓe njeyito e aada mawɓe wiya ko peetel kamɓe koye maɓɓe wonno waɗɓe no ko fippo waɗe peetel ndeti noon ko ɗum addi haa bommoji ɗiɗon ngari ko ɗum addi haa fiiji ummi ɗo njiri haa dow asman ko ɗum addi haa luɓɓinaamuji internet waɗi ɗum addi haa ɗiɗo téléphone-ŋaaji mbaɗi ɗum addi télévision télé ko goɗɗal vision ko jiiɗi holno neɗɗo wonat ɗo ene yii ko woɗɗi ɗum addi téléphone télé ko goɗɗal on woni keɗugol neɗɗo onon wuttono gonɗon ɗo minga woni gaytino woɓɓen woni e ndeer aduna o fof mbeɗa haala oɗon nan alaa ɓoggol jokkungol en waawde huutoraade weeyo anndude weeyo kañum taƴodiraade e weeyo ene waawi jokkondirde neɗɗo e neɗɗo ɗo mbawi wonde fof ene waawi jokkondirde eɗen wiiteno ko télégraphe télé woni goɗɗal graphe woni mbaadi a yaawa jooni noon neɗɗo ene waawi wonde ɗo e tew bindol mum yaha ɗo woɗɗi caggal ɗum télé on ari télévision vision woni yiide télé woni goɗɗal ɗum ɗon fof baɗɗal ngal tawa aɗa waawi yiide ɗo woɗɗi hannde ko cafrugol ko doctorat ngal ngol ngannduɗaa ngal neɗɗo ene waawi wonde ɗo e Amérique en safra neɗɗo ene firndi ɓamtaare han kadi noddi karolaagal e mbaylaandi nde neɗɗo faggitii ko wiyetee pinal ko itti ɗum kañum e hoore mum woni e ɓamtirde hoore mum haa waawa waɗde ko waawaan ko neɗɗo ko waawaa ko ene ɗen faggitoo ko faggittoo ko neɗɗo en mbaawa ko mum en doftaa en mbaawa ko doftaa ka noon Allah waɗiniingo baawde sabu hakkille neɗɗo giɗi dawaade yaha hade wiya fuɗɗii sen pecci ɗum pecce sappo ko peccel gotel fuɗɗii gollaade heen dow ɓamtaare fof ndeti noon neɗɗo ene jogii hay gooto waawaa heɓɓinde ngaandi neɗɗo ñiiw e mawnude ngaandi neɗɗo so waɗaama baŋnge e balay ngaandi ni waɗaama baŋnge e balay ngaandi neɗɗo diccan ngaandi neɗɗo ɓuri teɗɗuɗi e ngaandi kala ko woodi e aduna heen ko ɗum waɗi neɗɗo ɓuri ɓedde kala ko woni e ndeer aduna heen ɗum waɗi noon ko ɗum addi neɗɗo kadi e fof e waali noon itti kadi anndude holko ngaandi mum ni ko ɗum addani ɗum fewnude niɓal woni ordinateur walla computer a waawa nanndude e ngaandi neɗɗo hono miijortoo ni hono wallirde ni waawa waɗde kadi wallude neɗɗo e waɗde ko ngannduɗaa ko kañum e hoore mum waɗanoo ɗum koye duuɓi waɗ ɗum e ndeer hojom gooto walla haydalla gooto ɗum ɗo woni ɓamtaare e ƴellitaare e yaarude yeeso nde ñon ɗum noon yimɓe ɓamtaade dañe oɗo liƴƴi ɗi ɓamtirinoo ni haa mahii ko ngannduɗaa ko Allah wii lam yuklaq mislu haa fil bilad neɗɗo ene maheede ɗiɗon liƴƴi njehii haa laaɓi liƴƴi goɗɗi ngarii kadi ɗiɗon kadi lomtiima mahii kadi ko haa sikka mataw ko wayi noon neeɗa waɗee ɗin njihii haa laaɓi goɗɗi kadi ngarii mbaɗi kadi ko hay gooto meeɗaano waɗde ɗin njihii haa laaɓi haa hannde ngarii e ɗiɗo en ngarii oɗo aduna ngonɗeno hannde internet dañaama e geɗe goɗɗe ɗe ngannduɗaa ɗe
ittama yimɓe mbatti ittude ɓindi gorko tan jaa piwndito toon eɗen haa mbat ɗum ɓindi timmude taw debbo ala heen mbaɗoy ɗum e nder rango debbo taw koye gorko tan itta ɗum ɗon wonti ɓe mbiyat kamɓe koye maɓɓe ono ko ɓe mbiyata colonage walla cloning walla istintar ɗum woni ko ngannduɗaa ko aani hoore ma tan yetta tan itta e huunde woote huunde jettinaa ɗum heen totta ɗum heen taw a renndinaani debbo e gorko ɗum ɗon fof fiwtaade wonaa tagde ko fiwndide tan e tagoore huunde haa neɗɗo waawa yettude heen taw oɗon so yettii wayno kon photocopie ni omo waawi nanndude e taaneeɓe jaanooɗo maaynoɗo hannde duuɓi temeɗɗe tawi en jogii foto mum taw so tawii ɓe mbaɗii noon so jibinaama ɗon taani ko on wayni noon tan wayata eyi ɗum noon ganndal ngal ngannduɗaa ngal kesal biya ngal so ngal waɗaama ngal waawi astirde geɗe ɗe ngannduɗaa ɗe yimɓe ɓe ngannduɗaa en mbaawi woppatde yimɓe en mbaawi addude en waawi addude musibbaaji hay so tawii en waɗi ko ngannduɗaa en waawi nafde e aduna o en waawi addoyde kadi geɗe bonɗe ɗe ngannduɗaa ɗe en mbaawi boomoyde aduna o ko ɗum woni jiɗɗi kiwɗinani ngal ɗon ganndal e kesal wasde juutnaa tan kala ko taari en ko ko jiɗen ko fof ɓamtaare woni waɗɓe ɗee ɗon ɓamtaare enen senen kaal ɓamtaare etaade e ɗenngal men e pinal men yewde enen en tawii mbayla en tawii sakkaago en tawii maabaago en tawii lawbaago en tawii geɗe goɗɗe kala ko wonno e aduna o fof mawɓe men jiitini en neɗɗo e neɗɗo fof gootum kadi men jiitno kañumen fof ɗii ko mbaawi nawrude ɗum yeeso enen ne holko haɗi en waɗde feere haa njaaren yeeso holko haɗi yaarde yeeso en ndewaani e ɗemɗe men so en ndewi ɗemɗe men ma en jangu ɗemɗe men ɗe haa mbaawen janngen heen ganndal en janngi ganndal ngal en jiɗii huutoraade ngal ɗon ganndal alay sago dañen haralleeɓe waawɓe yahde e biiñir kañumen e peewde ko peewɗirtee ko karallaagal ngal en jogii ngal jiggaade ɗum kañumen e kono noon adda ɗum taw e ɗemngal men ngal waawa nawrude en yeeso ɗon mbaawen ɓamtaade hakkille en ɓamtin ɓamtaade waɗde ko baŋnge pinal ko baŋnge jafɗon haalka heewi ganndal ngal heewaani haa ɓeyde nde sappo e banndiraaɓe hettiyankooɓe seeɗa hade men surtout mi tawno wonko jokkuɗen ko ɓeewi ɗum noon pergiɗɗi mbiɗa anndi en keewi e haala ka nde tawno ganndal heewaani ɓe hettooɓe ɓe jomen hakkillaaji en mawɓe en kala o anndi tan ko haali kala ko ɓeewaani haalam ka e mbeɗa yaafnoo ɗum noon mbeɗen sabbii tan kala ɓeydo o heen mbiɗa sabbii e heɓde ganndal min e hooram kala kadi naamdotooɗo so tawii mbeɗa anndi kadi sabi on jaaraama banndiraaɓe bisimilla a jarama Tokara Seydi Diom mi sikku bandiraɓe paami ko namdinoɗen ko mbiɗen ko pinal e gandal o famni en holko woni pinal o famni en holko woni gandal pinal koko faggita e jaafoɗon pinal e ɓamtare pinal koko faggita ɓamtare ko gandanɗa hoorema koko mbaɗannoɗa ko ƴeewa ƴellide ɗum ha mbaɗa avancé ha ɓuura ɗo wonno ɗo ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe eɗon mbawi noddude e 07 53 07 96 51 bandiraɓe sehilaɓe e ɓoggol ngol udditama bisimilla moon e less caali meɗen jakka 07 53 07 96 51. Assalamu alaikum. Okay, jam. Hello, Gabri. Bismillah. Barjan hiri pale. Wallahi ko modum mashallah. Badone boni hirande. Mashallah, en wonda. Ya tabi sutura. Amin ya Allah, amin Seydi Sar. Non mi salmini musido ko men hande o. Mo hedima. Bawdo yettima Thiali Diakka. Hangari kanko no sohliri o bange. Mashallah. Ma ɗaccon hakke jaafo ɗon noon mi heɓaani laaɓtinaade e nokkuuji men koto jeya.
e kanko jeeya ko Dara Salam tokara so tawi aɗa wawi labtinde o hettindanaki to jeeyeɗa so tawi joni konngol yo ñaaɗi e huno ko jomum mami laɓɓitin seeɗa kadi mi muño mi juulo mi arta mi jeeyan ko wiite Dar Salam noon on toko rini e fuɗɗode yewtere nde wiiteno eɗen ko cempe woni ko hakkude Podor e Dagan to banggal Sénégal to ko noon kañum hetti ko banggal Mauritanie kono ko ɓuri ɗiɗi ko wuro Rewde e Worko koye arrondissement Tekane département Derkis région Trarza e Mauritanie tawi koto banggal Sénégal to min goyin koye arrondissement Kili Boubacar département Podor e kadi région Saint-Louis walla mbiya di Fleuve hen min goni eyyi moƴƴi a jarama a jarama mbeɗa andi Dar Salam eyyi so tawi a ummima Dar Salam aɗa fayi banggue hirnage aɗa wirto banggue rewo o ɗo wiyete Gurel Ali Seydi sa ɓenni ɗon gara e Gurel Baba tolni ko Cangay sa ɓenni gara Fanayi jara noon ha jettoɗa sande ɗo wiye Gurel Mbargui Tini gacca ɗon cangol ne wiye Cengey Paya Tekane eyyi mbiɗa andi ɗon mi awi ɗon bisimilla ceerno Sar eyyi noon kanko musidɗo bisimilla makko eywa ene wayno o rendini gande ɗe fof gila e biologie ha ɗo gayniri ɗo eyyi wawi hettademo tan noon ko jaɗɗo e makko to fannu ko haalata ko taw wonko faami hen eyyi so wona ɗum tan ma wonko majjiri ɗum hen laaɓi eywa enen yewtere nde mbiɗen ɗum ko yo famno en pinal e ɓamtare eyyi o haali hen ko ɓuuri hewde pinal e ɓamtare eywa nde wonno neɗɗo so jibinama o ala pinal o ala ɗemgal ko kanko fagganto hoore makko e fannuɗo wuuri ɗo eno wuurdani ɗum noon so tawi pinal ngal ari ko pinal adoto ɓamtare nde wonno woni pinal ko ummade niɓɓere nguurdam faya e lewlewal nguurdam eyyi kala ko neɗɗo o haqqille o nangi ɗum ɗon hankkadi jeeyama eko fintinimo e ɗoyngol aduna ngol ɗaadinongol e fannuji fof noon eyyi ɓamtare nde noon eno wirini woni ƴellide ɗum ittude ɗum ɗo fuɗɗono ɗo eyde seeɗa ceer ɓosna ɗum ha kañum neɗɗo gandal mum haali ko noon de eywa en jii gorko goto biyeteɗo Charles Darwin o wi neɗɗo ummi ko e wandu eywa nde wonno o rokki yeru oɓe o lottu neɗɗo o kofiɗo ala comci ñamata koko defaka juɗaka wuuri ko nguurdam barogel ɗum noon yeehi hen ha ko yiiti ko fo yiiti ha ko ceerno Abou limti en ko fof ha yetti hande ɗo gonni ɗo ha ko rendine en jiwtude ko machallah eyyi joni noon ɓamtade nde hay goto añani ɓamtade ɓawni noon en mbino e yewtere he ko ɓuuri hewde e gurdam men e pelle men pelle ɗe ne mbiye pelle pinal e ɓamtare kanko ceerno Abou o sifanima en ko woni pinal o sifanima en ko woni ɓamtare joni noon eɗen jiiɗi namnade mo beele gila pinɗen gila mbaɗɗen pinal e ɓamtare
mbele haa jooni haala ka e golle ɗe ina njaadi walla mbele enen pinal e ɓamtaade ngal ko konnguɗi heɓe ngannduɗaa ina kuutore eɗen kuutorode tawi en mbaawa nawde ɗi ɗo poti yettaade ɗo eeyi kan haala mi artir ɗum e men ko namdal banngal fayida eeyi ɗum ko ɗum woni ko jinnoomi namnaade ceerno abou o ɗacca hakke bisimilla a jaaraama ceerno Sarr o rewi ɗon kanko hoore makko en jettima hen haa feewi wona ɗum ko haali ko kadi ne ɓeydol makko ngol en jettima hen haa feewi no wonde ko neɗɗo ganndo waɗa ɗum e kadi o haali ɗo waytin on yiɗno ɓamtaade ɓe hoɓe mbaɗno kadi nde tawno Allah haali ɗum e Qur'an wi ko qul siru fil ard fanduru kayfa bada al khalq jehe e aduna e ƴeewon hono sagoore nde fuɗɗiri hono laamu Angleterre meeɗino kañum e hoore mum yuɓɓinde laana e njillu mbiyeten Beagle addino ɗum ko oɗon Charles Darwin mo wi o Darwin mo ngannduɗaa o kañum e hoore mum en ɗumɗinnooma taw yimɓe e baadi fof yimɓe ummi koye baadi tatande mawɗo waɗi haa o waɗi dallinaade makko on walla miijande makko wiyeten darwinisme ngannduɗaa ko lollude haa no feewi waɗi jeddi mawɗi e ndeer aduna haa nde no woodi jeddi mawɗi o tinnum heen haa no feewi ko wonaa ɗum ko haali ko hedin e pelle men innirde fedde pinal e ɓamtaare enen mbiɗen ko ɗum wayi kon duwaw ni pelle men nde innirde fedde nde fedde pinal e ɓamtaare wayi tan kon duwaw ni en fona noon yettaade e ñiɓnude ko innirɗen ko pelle men nde tawno haa ne ñiɓniten ɗum alaa e sago ngannden holko fitti pinal ngannden holko fitti ɓamtaare taw so yimɓe ngari e fedde nde enen mbaawa ƴettude pinal ngal en mbaawa ƴellide ɗum en lukkiir tan hay so tawino en jogii fedde pinal e ɓamtaare ƴettuɗen fedde nde ngadduɗen ɗon mbayla ngadduɗen ɗon takkaago ngadduɗen ɗon maabaako ngadduɗen fof karallaagal walla karallaagal fof ngal ngadduɗen ngaten ɗon jannginen yimɓe woni heen pelle ɗe noon en mbaaɗi ñiŋde sabu woni heen kadi mbaɗi won pelle pinal e ɓamtaare ɗe ngannduɗaa so tawii rewɓe mbaɗaama ɗon en ngooba walla en caña amma wi addude ɓamtaare ko ngannduɗaa ko won wadde kan waawi ɗum wadde en dokkenir tan mbiyen takki o minen enen jiɗi fewnude ɗo hunde woode miijo arannude e men mbiyen enen jiɗi fewnude ɗum ɗo ko jiɗɗen fewnude ko en foti wadde jamɗe mbiyen mbaylo o yo tapan en jamɗe kotoje ɗe wonde heen mbiyen takki o en foti wadde gure mbiyen yo tapan en yo ɗatan en wiɗi kadi men hoore mum mbiyen lappo o kañum nde foti wadde leɗɗe leɗɗe ɗe ko an foti ɗum wadde hay so tawi koko moftan ko ɗum wawi wonde fof miijuɗen ɗum taw ko enen tan miijni ɗum koye men gadden haralleɓe taw wona tan alay soɓe ɗum won tan koɓe mamuɓe wonno walla koɓe enen gadden haralleɓe ko karalla ƴeewet kañum no Allah rokki ɗum karallagal ƴeewen ɗum enen ɓeɗon haralleɓe gadden ɗum e ɓamtan en hunde nde ngannduɗaa nde enen nganndi ko ni wano sen ƴeewi Amérique ɗo e jale sen ƴeewi ndema wonande ƴeewde on ndema ko jillitiri e ndeer Amérique koye jale men ɗe tan no mbaɗan ɓe ni no e mbaɗatno ko noon ari haa woodi pewnude woyduɓe tan pewndi jale ɗe ɗon ko jale ɗe ngannduɗaa ɗe ko gayi tan cindanno ɗumen haa ɓoyteen woodi anndude kadi no arde kadi haralleɓe maɓɓe nde machine feewna nde ƴiwde machine mo ngannduɗaa no waawi kadi foote jal eɓe nganndi kadi machine tampata wonaa no ngaari ni pucci ni en maayo en machine kam tampata ɗum kadi wona yaadu ƴees haa yettiɗo inen ko ɗum woni ɓamtude hunde ƴeen hunde tawen ɗo hunde ɓamten hunde te noon ɓamtaare koye geɗe pulaago jeeyanoo ɗi ko ɓooyi ko enen ndesti caggal enen ndottaani wadde noon e innirgol men pelle ɗe pelle pinal e ɓamtaare woyi tan kon duwawu ni on en cuwaa wadde heen kam ko ngannduɗaa ko enen njaltin mbiyen hay so kotam tan mbiyen en mbaɗii ɗum ɗo yaama noon ɗum woni sen ƴeewi tegi jogel ko wiyetee formage ko ɗum wonɓe hakkunde bene e Togo mbaɗii toon e ɗin formage mbawi waɗde formage mumen haa watti taweede en yeeje taw kañumen piiw ɗum tan e tawi mumen ɓe joginooɗe ɗum kocce mumen joginooɗe ɗum ko woni mawde ɗum ɗum ko ɓamtaare waawde ƴettude hunde tan ɗo wonnoo ɗo ɓamtaa ɗum haa wii ko aan waɗi ɗum ɗo e
aɗa wawi wittude hen inde ma aɗa wawi sifde hen mbiyeɗa an waɗi ɗum ko ɓamtare ƴellitade e ɗum noon en jogui karallagal ngal pelle men ɗe so ɓe yinnirde koye majje pinal e ɓamtare alay sago ɓe ganda holko woni pinal e ɓe ganda kadi holko woni ɓamtare ƴellitade so ɗi gandi ɓamtare eɗi gandi pinal e spécifi gollude ɗum ɗon ene wawi enquête ngon pelle pinal ɗum noon e wonat koye nawrude leñolngol yeeso noon tawi fedde pinal e ɓamtare ko fiiɗi tan joyi jeegom en liwru fof enen piya sahaa mbaɗen hen cooɗen hen dammoye joɗɗen ñaamen jaren gaynen ɗum en cuwa ɓamtare taw en janggi ɗemngal pular ngal koye ɓamtare jeeya hay so en cuwa yarude banggal karallagal tan en mbita enen fof hay goote men janngan pular en mbaɗi fedde men en janggi hen pular ha enen fof en gandi en mbawi windude en mbawi janngude gote men windi deftere ɗum no wiyeteten ɓamtima nde tawno hayki gote men tan windi deftere en ummima gonɗen ɗo en ɓoti seeɗa ɗum kam en mbawi ɗum fedde pinal e ɓamtare ɗum ɗo tan jogen makko mbeɗa jaabon kanko e wawi makko jabta machallah ceerno Sarr mi sikku bandiraɓe fof keɗima namdal ngal kadi keɗima jaabowol ngol mi sikku tan famuye mawɗo dañama hen kere jam mbaɗɗa barikal machallah mawɗum alhamdulillah bisimilla ma pullam mbani pullam ceerno Abou Ndiom ene heeɗima eyi ceerno men ceerno Abou Ndiom min calminima to nodduɗa ene mbiyetoɗa noddumi wolo haal inde nde jafoɗa Seydou Ismaïl bisimilla ɗum noon ceerno Abou Ndiom ene heeɗima ceerno meɗen o faccirani en pinal e ɓamtare no yimɓeɓe ponno famirde fof mataw pamiri noon machallah namde ponnoɗe wonde hen fof mataw jaadima guila o namdaka ɗum tagi namde hande kewata no feewi e ko ɓurmi sikkude eyi bon mbaɗa hay min mbiɗa fi famde ɗum nde wonno yimɓe cohli tan cohli heɗade ɗum no moƴƴi eyi min nene mataw mboɗo jogui hen tan namdel tohlel omo heeɗima mi salmini Cillel noon e bandiraɗo debbo Cillel ene wonde koɗo o omo wiya bisimilla makko kampane bisimilla jiɗmi wiide tan min jiɗmi namda tan ko wiidemo ɓamtare e o wi pinal o wi ɓamtare o wi karallagal o haali ɗeɗo gueɗe o isori kam ko neɗɗo o min jiɗmi wiidemo tan est ce que neɗɗo o hamo wawi wonde karallo taw o janggani est ce que neɗɗo o wawa hamo wawi ɓamtade tawa kadi o wona karallo e neɗɗo pinɗo o neɗɗo ɓamtiɗo o neɗɗo gonɗo karallo o ɗen gueɗe so ndende neɗɗo o on neɗɗo hono foti wiyeede bisimilla ko ɗum ɗon woni namdalam bisimilla ceerno Abou ene heeɗima ɗum ɗon dacce hakke a jarama pullam won noddowɗo goɗɗo o ceerno togara wonade heeɗi namdal ngal emi jaggaɗo goɗɗo bisimilla bisimilla jam hiiri Aboubacry Kanté Ɓullo Kanté on kire jam min calmini min juurima min jaari bisimilla ceerno Kanté leñol kan musidɗo mon Kanté leñol e kañum bisimilla hande de les caali men jakka mabɓi kumen eyi mawɗum de nde wan noon pulaar wi ko payɗi mettodirta Aboubacry Kanté yiiti Abou Ndiom eyi machallah sinno andi goram neɗɗo so heewi yaajede tan tawata ko yaajaka mo garɗa fof tan ne heeɓi so nodda fof tan ne tawa nde ngaadunɗo ɗo fof tan ne haɗa
on woni ko yaajaaka sa yaajaama haadi koyeji men wayluɓe ko sukaɓe ɗumen ɓe mbi kamɓe ɓe peretaɓe ñalawmaji ɗi ɗaɓɓitta d'accord emin kam mi ala hen ɗum waɗi noon sa ronima ko heewi tan wallahi ma wonko waɗani sinno ɗum waɗi noon nde yewtere nde fuɗɗi nde tawi eɗen to yewtere meɗen digiral fulɓe wonno toon hannde ko rodere jime pulaar so wonaano ɗum en ngaranno haamnen yimɓe ɓe ko adi fof kam saɗa jaɓɓa noffu yo taw aɗa nganndi ko aɗa anndi ko jaɓɓataa ko ko woni haamnen ɗo holi abou jam hoddirooji ɓe no mbiyataamen laaɓdaani taw nayi kono golle makko so wiyaama hannde holi kanko ɓe suusa jaabaade kono noon haaɗa yaran ɗo toon moƴƴi oɗo banndiraaɓe kam haa jooni ɓe nganndu kam hono ɓeeɗo sukaaɓe hannde ene e leñol hee kono wonaa huunde weende e ndeer ƴeewte men digiral fulɓe walla haa e jokkonndiral haalirde renndo ko kanko woni toon ceerno amen e kala yontere mi jogii ko mi windande pulaar waɗeteende e jokkondiral Skype ko kanko jannginta toon leñol ngol sahaaji so tawi araani musidɗo Demba Sogom to eyi mbaaɗo noon fii ko ene anndi ko haalata ko o dañii fattaŋŋeeji waawde hannde haalde ko wiya pulaar wi ewa so ɓuuyi o wiya haa ganndal adunayankeewal ngal wi so ɓuuyi o wiya haa qur'ana wi ewa so ɓuuyi o wiya mi yehee leyɗeele ɗe fodde ɗanngalam ngal e koyngalam ngal e jiiɗam ɓe mbi fulɓe no mbiyanno waawi yewtidde ko yimɓe tato jannguɗo defte keewɗe wuurɗo duuɓi keewɗi e ɗanniiɗo e leyɗeele keewɗe ɗiɗo fartaŋŋeeji ɗiɗi kawri e makko woni janngude defte keewɗe ɗe e yirlaade leyɗe keewɗe ɗe duuɓi keewɗi ɗi noon en mbiyataa o dañii ɗum taw nde wannoon ko o dañi ko eɗen njawi ɗum taw yo geɗe yaw ɓeyda deke noon hannde kanko sen so woni koɗo men ko fartaŋŋe mawɗo e ɗum wonande hettiɓe ɓee kam dañii ko nani dañii ko paadi ni mi naamnotaako mo kanko hay gati nde wannoon hannde ko min mbiyatama ɗo ko minen lugu mi leccaani min jaka minen ñande fof minen kirtata wallahi machallah eyi kono tan noon wiya on no mawɗo gooto wi noon yehi Dakaru are leegal gootal o tawi ɗum koreeji meeɗen hoddaade toon nde ɓe mbi won jiyaaɗo Allah gooto hannde juulata ɗo takkusaan kala dewɗo caggal makko so yiimo tew mum hare ni jeeynge yimɓe ɓe fof ndiiri fayi toon heewɓe kanko e ko koɗo e wuro hee tan wiye mine de yimi yaa kam mi hawroya e ɗum neɗɗo kam wiyaama so yii neɗɗo tew mum hare mo jeeyi o fartaŋmi tawi minen mi woppataa ɗum wallahi o fokkitoo koye ɗon ɓe njuuli haɓe kaƴƴiti wiya yimɓe ɓe fof yo mbaɗ gori so yaltiiɓe laaramo hay gooto noon woto memmo so wonaa ɗum ko yiɗata memdudemo ko ma walloro omo darii tan e gorol kanko no o deeƴi tan haa o soynii ceerno o ene ara ene faanoo tan ene ɓeydo nanndude haa sawdiɗo makko ɗo tan o laari ɗum tan o wiiske alhamdulillahi rabbil alamina mo takkiloo o wi mo yii ko ɗum woni o wi oɗo mbiyaaɗo hannde kala jiiɗo ɗum tew hari mum jeeyngi o wiyetee ko ceerno Amadou Boyinnaaji ko minen koddito Fuuta to ndeke minen kam min maraama o
wadde noon so tawi ceerno Abou Diom naati ene caalineɗen Jakka min mbiyata yimɓe ɓe ko minen kam min maɗaɓe nde wannoon ñande fof emin keɓa e makko gandal machallah ko gando ko neɗɗo ko jogiiɗo faamu muya alhamdulillah tiitonde nokkuɗon mo nde ene waawno mbason wiide ni e pinal en gandal en ɓamtare en namdo ɗon neɗɗo goɗɗo tan mbiyon ɗum holi Abou Diom so sifanima won Abou Diom tan ɗum ma jaabo tiitonde jinnoɗon yewtude nde machallah ɗum noon ko wiide bandiraɓe hettiyankoɓe tan tuggi toon to leyɗele dentuɗe ha naati e falle farete min gandi toon to kereye Cinesuudu Moussa Houle en inana ketti yewtere nde ha ganduɗa toon to boowi en tata malaw en woɗɓe ne ketti yewtere nde ɗum noon ko wiide Pullo Kanté jokku golle pulago fof ne hettima machallah tabarakallah on jarama Allah jarama ceerno Kane bandiraɓe sehilaɓe ko katante leñol kan nodduno en ɗo Tokara tokore min salmini bisimilla wayni oɗon wonmi ɗo minne kadi weltare ni yoɗima han se noon kadi mbeɗo dema ɓurde nde tawno so ceernaɓe mak naati e yewtere makko andi kadi ko ceernaɓe mak mawniraɓe ma ede kadi settanaɓe kañumen ko mumen guila e gurdam mumen darde mumen te tettini ɗumen ko mawɓe kadi mawɓe leñol ngol ɓenten kaala a ɗeɓat hulde an e hoore ma machallah wonde ko haalata ko kanko e hoore makko woni koye makko kanko ceerno Ibrahima wonno ko neɗɗo moƴƴo ko haalata ko fof koye makko woni en nganndi enen koye jangde tan gonɗen ɗum waɗi noon arde e Thiali Diakka guila mbiɗon Thiali Diakka en anndi so tawi koko ari e Thiali Diakka tawa ɗon ko mawɓe tawi ɗon mawɓe tawa ɗon gandal kono noon so ari kañum ko heɗade ɗum waɗi no mbiɗami ñande ngam ari e Thiali Diakka ɓurmi nde tawno ponɗa wiide tan ko ara tawtoneɗa Thiali Diakka ara kam mi rokkama heen konngol wooto kalmi heen ɓe mbiyata kam ne boɗum yeyde ene moƴƴi Tokara ene moƴƴi Thiali Diakka ko mawɓe suka fof ndendu ɗum eyi ɗum noon mbeɗa yetta katat leñol ha feewi machallah e mbiyatmi tan ko amin nde tawno ko haalata fof ko duwogo yiɗɗi makko e leñol ngol woni ɗon jaɓade namdal waaji oye ɓamtare e pinal e karallagal ene wayni woni hen ko kalden e yewtere men nde ko firti ɓamtare won firti pinal won firti karallagal tawa ko pinal e ɓamtare e kalan ɗen pinal en mbi kañum koko faggitte faggita pinal yiide ɗum waɗi so ƴewanomi konngol coñce ko wiyete coñce mbiɗen ɗum ko littérature e pular noon nde ƴeemi ɗum e ɓanngal celluko nde wiimi coñce noon sene winde fotat wonde ko coñte ko soñta ko soña waɗi noon ɓaade final koko faggita ɗin yata wonangol ɗo konngol ni fonno wiye coñce fonno wiye final e pular yaada e konngol mbiyetengol culture ngol ɗum waɗi noon karallagal kadi koko faggitte karallagal no hawni ko haali ko e ndel neɗɗo en woni en wawi wonde karalla taw kadi taw janngani ɗum ɗum ko haali ko gonga ɗum en wawi en gasa neɗɗo aɗa yi ɗum tan Allah rokka neɗɗo ñeeñal kanko jogii ɗum kanko Allah te o wi kala mo rokki ñeeñal o rokki ɗum ko heewi mo wiye Qur'an mawɗo Ibrahima Kane en nganndi kaalami ko ɗum waɗi noon ko haali ko neɗɗo waawi wonde karalla taw wona taw ko ni tan won karalla kono noon ngal karallagal waawa yaarude yeeso tawi nawraaka yeeso on ƴeewi neɗɗo wonko Allah rokkat ɗum ko ɗum nawraaka yeeso ɗum yahata yeeso ɗum waɗi e leyɗeele mawɗe ɓe ƴeewe ɗum ɗo mbatten en hakkillaaɓe ɓe hay Fuuta enen mbawi waɗde noon e ɗum walla e leyɗeele fulɓe fof ma sen mbi Fuuta enen mbawi waɗde ko wayi noon sukaaɓe ɓe ngannduɗen ɓe enen jogii Allah rokki ɗumen ngal ɗon ñeeñal e karallagal eɓe cuwa taw janngude mbaɗen ɓe nokku jannginen ɓe koɓe jannginen ɓe nawrude ko ɓe nganndi ko yeeso ko ɗum karallagal ngal ɓe jogii ngal mbaɗdenen ɓe heen ganndal e kuutoro karallagal ngal e nawra ɗum yeeso ɗum noon ɗum woni ɗo e Amérique
ɗum wonti wona min paraytirɗe en wiiteɓe matte koye banggue mumen so leydi laaɓe ɗo mbiyat abapira ɓen mbaɗe banggue mumen ɗum noon alay sago enen mbawi dañde waaɓe noon e o haali ɗum so neɗɗo o rendini fof on wawa tan ko eɗen gandi pulaar wi janggi famani e faami janggani e janggani famani neɗɗo jannguɗo faami o on woni denndinɗo fof on wawa tan ko ɓamtade so dañino ɓamtiri noon so a wawi ɗum ɗon fof a dañino ɓamtiriɗa a dañi kaɓirɗum ma dañi kuutor ɗum ma wawa ɓamtade jafɗon de oɗum gonmi ɗo komi bittaɗa ha feewi so jafɗon mi noto seeɗa tan mi ara mi jokkiri mi yaha kadi komi jannginoyo fulawa joni joni jafɗon bisimilla ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe en taƴodirino ɗo cetta to banggal ayawo bon ko wanno tan bogue seeɗa wasata taw yimɓeɓe taƴino cetta ɗum ɗon kam mi ɗefi famde ɗum en tañdorani e haala saga nde kartante leñol haalata nde ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe adam yaade jafɗa to ma taƴadem bandiraɗo ko haali ko tigrigui namdal makko ngal enen jettamo han feewi e namdal makko ngal namdal batngal fayi sabu ɗon noon ko waktu rokkanno en en mbawanno kadi yajnade namdal makko ngal han feewi enen jatno kadi bandiraɓe ɓaadi koye caali jakkar gonɗen katat leñol en naati hen enen gardi hakkede ɓerɗe ɓuuɓi tawno wonko kewmi haalde wayni katat leñol en mbiɗa heewi haalde fotani woppede mbasa haalde e tawno Allah rokkiɓe wawde haalde Allah rokkiɓe gandal Allah rokkiɓe ko wiyat ko so rokki ɗum neɗɗo rokki ɗum ko heewi woni ñeñal ene noon kewɗen ko woppoy ha jomum yaaha wonene wiide hanima ko noon hande jomen radio ji en gaccemo o haalde so wi omo deƴƴe calaɗen o anti ko yo haalan en ɗum kanko e hoore makko noon tawde min ko ɓitta ɗon gonmi ɗo weeti ina haani mi yaafno on haan feewi nde taw on woni dariɗen kadami mi acciɗo ɗo e kamɓe seeren ɓe hettiyankoɓe tedduɓe fof mbeɗa yaafnoɓe kamɓe hettiyankoɓe ni taw waktu en yaaji mi wawa jaabade en sabu nde ɗo yewtere foti ko rippede haan feewi ma en dutto so Allah jaɓi caali jakka so Allah jaɓi jogii fotani ittede yewtere nde ganduɗa nafa en han feewi wawi addude gueɗe men han feewi en jiiwi nane Abou Sar haali Ismaïla Sarr ɓuɓɓe men joni tan ɓen dokki yiru tan ɓuɓɓe men en mbeddon ɓuɓɓol ko laaɗe jaara mbeddo ɓuɓɓol kadi yimɓe gona e fodde sonno hande joni ɓamtare ko goɗɗo ara tan kaw karalla taw ko baylo aro addo machine machine o taw kañum fooɗat ɓuɓɓol ngol taw wona yimɓe en jetten ko fooɗa ɓurɗi taw e kañumen tan ko hanke ko laana ka wadde ko machine kañum nawat e nawata ɓuɓɓol ngol ɗiɓɓol noon ko machine heeɗi machine heeɗi ga taw ko fodde ɓuɓɓol tan en fiiri ɗum e nokku ene wiyeɓe ha maayi machine fiilo tan ɓuɓɓol walla an hay poli joguiɗa tan an tan goota aɗa jogui walla yimɓe en jogui en piilo ɓuuri yimɓe mbakko ɓuɓɓol tan gona e fodde ɗum ko ɓamtade jeeya gueɗe mbaɗi noon oɗo sakke fewdatno tan ko ɗatanno tan ko faaɗi o watti hannde ɗaɗɗe duuɗi ɗi ngannduɗaa ɗi kañum en nduure panɗon en nduure rewɓe nduuro ɗum en yooɗi haa maayi en ñeña haa feewi o ɓamtiima o waɗi ɓamtaare kanko e hoore makko o natti o ummiima e to wonnoo to o yiɗi bangol ɓuri pul ko gaynaako tan ko kosam tan yaha en yaha tan baccoyi en sikka hannde o waɗi feere haa waɗi jegi o waɗi kosam ɗam yiɗi huuɗrin karalaagal watti fewndi kosam ɗam en mofta ɗam haa waaw yeeyde heen waɗi heen pakketeeji mum kadi ne winndi heen Sambo Gaynaako walla sampol enen ngani en cuwa ɗum dañi haa ɓoytee ɗum hankin woɓɓe njii ɗum wone mawlid haa hankin jiwan fof watta amde heen watta naftara ɗum ɗum ɗon ko ɓamtaare ɗum ɗon nawata en yeeso miijooji ɗi ngannduɗaa ɗi ko wiite ɓamtaare ko enen jogii ɗum noon en mbattani hakkillaaji men haɗa fof mbatten tanniyankooɓe nen kadi en jogii heen darnde mawnde waawde wallude geɗe ɓamtaare sukaaɓe men wonɓe e ndeer ladde janginen ɓe ɗen ɗumngal men sen jangini ɗemngal men kanko ɓe jiye ɓamtaare kamɓe koye waɗɓe eto wadde ɗum e nokkuuji ɗi mbaɗen tan soodoji technologie enen ngadda coodi hen karallaagal enen ngadda
enen gadda food ƴeewen naange men nge holno mbatten haa kuutorɗen ɗum taw en cuuɗiyaani soleeraji to e japon o en cuuɗiyaani ɗum baŋnge goɗɗo holno mbatten enen ko jogiɗen ko e ko kocciɗen ko amaɗen ɗum on tan to Mozambique cukalel gootel tan ƴittitoone en tan en hoccindoyo jamde tan en waɗa en renndin tan ko jannguno seeɗa te wuɗɗaani haa e jannde en haa waɗi ɗoon mbiif tan mbiif wone ɗon ɗum noon anndi affaire dinamu e fof mbiif ngu henndu tan nawa ɗum henndu o jokki heen kuuraaji tan kuuraaji ƴekkuɓe lappu galle maɓɓe yimɓe mbiyam o jeyi to yummakko mbi o haangaama yo yummakko waɗ seeɗa ɓinngel ma nde hasiri o wi o haanga komo haalani yummakko jaɓataani holko njahata e jineele aɗa hocca jamde aɗa yaha aɗa haɓɓa tan aɗa waɗa ɗum ɗo hay goto annata ɗum on haa tan haa galle maɓɓe fof watti huɓɓude yimɓe fof gurel fof ko niɗɗere wonno kunus galle maɓɓe tan huɓɓata heen gurel fof watti arde ɗon enen e galle maɓɓe o waɗi feere haa ɗum yaari heen haa leegal maɓɓe fof haa gurel fof watti huɓɓude ɗum ko neɗɗo ko juhlir tan e karallaagal mum ganda mum yottaaki ɗon ko namno ko naane aɗa wawi arde aɗa jogii e donaaki ma ko kalnon ko naane e gandal ɗiɗengal biologie arto gandal arto génétique ko neɗɗo artat ko aɗa wawi jogaade ɗum e ndeer heen joƴere e ndeer ma aan e hoore ma so tawii ɗum yaltinaa ko ɗum jangninaa ko ɗum peññinaa en waawi maytude haa ɗum noon tokoto mi yetti on tan yattima on mbeɗa yettima no feewi wawden miijaade wadde nde ɗo yewtere mbeɗa yatno on kadi e wasde timminde yewtere nde mbeɗa yetti ceernaɓe ɗo kalɗum e moon mbeɗa yatan haa gongol yata en waawi so Allah jaɓima en kawri e yewtere wonde nde wonno mbeɗa heñi haala ka wawata fewde feewi wonno mbeɗa faɗa machallah ɗum noon tokara Allah jarama a jarama fulɓe fof beltanimama bo hawnaki ma en juttuɗo en taw ko ñande wonde inchallah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ɗum wona pulo ceerna. sohnaji no mbaɗɗon jaam tan tabarikallah. Jaam tan mi gante. machallah seydi Ly. sona weltade. eyyi machallah alhamdulillah. alhamdulillah ko juuɗe fof jeltima. machallah ko neɗɗo ganɗo kadi o ƴorɓama seeɗa yimɓe ɓe kam ni jiɗino nadde no feewi kono bon mbaɗa heɓɗo double aji appel aji kewɗi kono yimɓe ɓe fof mbawa naddude hayɗo joni ni won noddowo eyyi bisimilla bisimilla salmini a jarama eyyi merci. allo kire jaam hire jaam Kanté seydi Ba no mbaɗɗon tampere no mbaɗɗa e tampere machallah alhamdulillah min beltanimama on de eyyi alhamdulillah yo Allah welta noon banaɗo gorko mbaɗɗa hannde to waɗi golle joɗɗe baɗɗe fayida machallah alhamdulillahi annane kadi leñol ngol fof nayi ñagonoma Allah juutde balɗe moƴƴude battane amin ya Allah waddanen ma baawal kadi kontinde ko mbatta ɓiɓɓe fulɓe fof beltima hen alhamdulillah on jarama ƴettanima wono feewi merci beaucoup Seydi Ba yo Allah yommoƴƴere amin ya Allah amin jarama Kanté Allah jarama merci on jarama bandiraɓe noddunoɓe wayno ko Thillel Ly e Rakiba kamɓene ko weltare mabɓe tan kadi famnuɗen tokara hon Abou Diom waɗi fayida e yewtere nde bandiraɓe sehilaɓe min calmini on min juurima on min ñaguima on duwaw min neldi on duwaw to mbawɗon wonde e nder windere nde kala